Siamo qui, la passione che ci guida. Jam ñalli ñalle jam ɗum mbiyeteta mbiyetemi ko Ibrahima Tall. eyyi holno jiiruɗa ñalawma hannde o ñalawma hannde o ko weltare alhamdulillahi rabbil alamin ko yettude Allah ko ñalawma vraiment belamma ñalawma kadi faaro e sukaɓe fulɓe ɗo e Italie ko yettere Allah ɗum ɗo ko duwawuji gandanɗa hoorema ko duwawuji jaabaɗi wiyete tan ko yo Allah jokku min en tant que hoorejo fedde fulɓe Italie ɓeɗo sukaɓe mi anda foof weltare vraiment nde mbawmi yettude ɗum par ce que en jii ñalawma sukaɓe piiji ɓe jaali ala duko ala haare ɓe mbaddi ɗum e needi ɓe mbaddi ɗum kadi e responsabilité donc ɗum jiɗɗen sukaɓe mbaɓe ni jiɗɗen e Italie te ɓeɗo sukaɓe inchallahu rabbi janggo Italie aɓe jeeya hen inchallahu rabbi jaɓi ko ñalawma moƴƴo jarama no fewi e holmo jingganɗa eyyi min noon mi wawa jinggande hay goto jingganmi tan ko fulɓe jingganmi kadi ko sukaɓe fulɓe Italie nde wonno no mbirmi ni ko min woni hoorejo fedde fulɓe Italie kala ɗo jimi suka pullo no dilla min mi ala hen région mi ala hen province fulɓe fof e kuuɓal sukaɓe fulɓe fof kala koɓe mbaɗi ko moƴƴi ko min ɓe mbaɗani kala koɓe mbaɗi ko gandanɗa ko hoorema ina yooɗi ina feewe leydi he ko min ɓe waɗani donc noon victoire o ko victoire sukaɓe fulɓe Italie yo Allah nawru yeeso amin amin a jarama no fewi Allah jarama on jarama mi weltima no fewi Allah kadi junnu vraiment darde mon onon ne darde musidɗo oɗo vraiment oɗon mbaɗa ko gandanɗa ko hoorema machallah yo Allah nawru ɗum yeeso a jarama no fewi Senti l'aria che sale da Vicenza a Milano. jam ñalli mbara ñallejo no mbiyeteta min mbiyetemi ko Abdoulaye Diallo ɗo e leydi he e Sénégal ɗo mbiyetemi ko Abdoulaye Mbaye jeeyami ko yummum Fouta hanki hande wiyete ko Agnam Goda Sole sul cemento. eyyi no jiiruɗa ñalawma hannde o ñalawma hande o weltare ɓuule ɓerdam Scende festa. saabu Fuoco. 2000 on faade joni mboɗo liggo min e ko waydani ko wiyete ko final Che la musica. wiyete poccital pine Corpo e mente. kawral pelle e pulago somi yi hande ko woni ɗo ko hakkude ɓikkonam mbaɗirakonam e miñirakonam eyi ɓe gummi kala e nder leydi he Vicenza Milan Bergamo Como jiiɗa e koreji men seedonaɓe Mogo Caron ɗum ko hunde wande fayida Ci sorride. eyyi holmo jingganɗa min jingananmi ko Bergamo saabu ko Bergamo na eyi yiɗande hoore mum wona añande banndum Ci rende fieri. so ala ko heddi so jogori ummade Bergamo yo yaa ɓirdugal sabu ɓirdugal ha joni ko Fouta ko koreji men fulɓe e jolfuɓe ko seedonaɓe Mogo Caren e seedo seɓɓe donc ko hunde wande fayida eyyi a jarama no fewi Allah yo moƴƴere amin Fino alle coste del Portogallo il ritmo ci unisce e non si perde il passo lascia che i bei momenti resti jam ñalli ya wuro a ñalle jaam eyyi no mbiyeteta mbiyeten ko Mamma Ndiaye eyyi holno jiiruɗa ñalawma hannde o ñalawma hannde o kam waɗi fayida sabu fandare nde ko yidde kadi sukaɓe meɗen daña ɓe ndenti ko yidde kadi ɓe mbawa notade ɗe gueɗe nde wonno sukaɓe meɗen ɗeɗi uddade nde wonno Europe ne faaɗi eɗen jiiɗi noddude ɓe e ndiɗo mbadi kesiri mbadi kawgol sugu koyngel hayso diwniji men to eɗen jiɗɗinonno ɗum woni rumano eɗen mbaɗanno ɗum e rumano woni championnat en mbaɗi ɗum ɗo e Italie woni tournée o beele sukaɓeɓe ene mbawa yimdirde e nder hen ene famɗi kono gandodiral ma ara hen sukaɓeɓe mbawa kadi yadirde e koyemumen beele ene mbawa rende en kadi sina tawa meɗen enen hande nde mbawɗen waɗirde ko ha sukaɓeɓe mbawa notade ko fodde meɗen mbaɗen ɗum hay hunde en ɗaɓɓani hen yo sukaɓe men ndentu tan ɓe mbawa kadi finde koye mabɓe ɓe ganda ko ɗum woni e nder hen ko nden mbaweten andinde sukaɓe meɗen ko gummi to eɗo faya to ganda caɗele jinnaɓe mabɓe dañi e caɗele jinnaɓe mabɓe kawruno tinni tampi hen ha mbawi wadde organisé famille men gaddi ɗo rewɓe men dañi ɗo hen e ɓesguji min jiiɗi rokkude ɗumen e janggo ɓurɗo moƴƴude e janggo mo kawruno o donc sukaɓe men ne foti famde e nden ɗon tinnare nde jinnaɓe men kawri
kañumen na darna koyɗe mbasa hedde caggal ganda neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo ko golle balle anda ala boɗejo ala ɓalejo ala pullo ala italien ala hunde neɗɗo ko gollal mum tan jangde sa jangi tan a heɓat meccal sa jangi tan a wawa kala ko ɓalejo jangi wawi tubak jangi wawi mbiyan noon to ɓalejo jangi wawa kala ko cataɗo jangi wawi to ɓalejo jangi wawa wadde ko jangde woni foof caggal leydi Allah jarama a jarama no fewi holmo jinganɗani enfin ɗo kam no hono wiyatno que le meilleur gagne jolfuɓe mbiyata noon ɓurɗo fof yo gagne hay sinno komi hoorejo Afi Bergamo kono hayde Allah ne waɗimi ɗo hen hande komi koolade kuuɓal Afi national wiye ko pelle Afi national goni ɗo ene wiya hande hay goto mi wawa jingande eyyi komo Allah rokki fartaño o foof yo nawtaro ko on ɓuuri on ko Afi national gañoto kala gañiɗo ko Afi national gañi gañiɗo fof ko fedde fulɓe gañi saabu ko fedde fulɓe woni ɗo Allah jarama on jarama jarama no fewi jam ñalli jam ñallema no mbiyeteɗa min mbiyata ko Ibrahima holno jiiruɗa ñalawma hande o ñalawma hande o de ne wayno ko ñalawma baɗɗo fayida par ce que rindin ko sukaɓe fulɓe foof Italie Como no yaaji noon ɓe nana Milano ɓe nana Bergamo ɓe nana Vicenza ɓe nana Como ɓe nana Lecco adiɓe ɗo hande noon ko fijji e jaleɗe par ce que pour yimɓe foof gona goto mbawa sursodirde mbawa andodirde par ce que fedde nde kañum jeeyi ɗum ɗo ko waɗa ɗo ko hande oɗo tourment ɗum tagui noon min gara min mbawa fijjude emin jalda pour kadi yimɓe mbawa andude holko woni nafoore fulɓe eyyi par ce que ko fullo waɗi ko ganduɗa hoorema hay goto meeɗa wadde ɗo e nder Italie dendinde pelle mo ganduɗa hoorema 15 walla ko ɓuuri 15 pelle weeɓani e nder Italie donc ene piya ene mbaɗa ko ganduɗa hoorema ko waɗi fayida sa dañi probléme ene mballuma so woodi mayɗo ene walle so woodi daña probléme e laamu ƴettene avocat eyyi ɗum tagui addi oɗo ñalawma hande ko sukaɓe fulɓe dentiɗo no jo oɗo tournement eyyi min kam pour min e bangam joni ɓaade min jalti holmo jinganɗa min ɗo joni ɓaade hankkadi min piyama minen ko wa Como en min kam sino ko sagam ko Vicenza waɗa ƴetta final o eyyi comme forza Vicenza assalamu aleykum salam no tuddu man Oumar Seck no gisee journée tay bi journée bi tay bi xanaa neex ak mbégte kontaan quoi waaw c'est la première fois nag ñu fi ñëw nag am nañ mbégte lool parce que ñun ñëpp ay Fouta Galen tamit dafa lañ jógee fierté la tamit waaw kan nga faral man équipe maay bi nu mu tudd non non xaw ma équipe bi nu mu tudd quoi mais équipe bi après ñoo war a fa basi waa Bergamo rek Bergamo waaw kontaan nañ lool dem bi merci jam ñalli ñalle jam no mbiyete ɗon eyyi min ko Aboubacry Kane min ko Abdou Seydi Jiggo Abdoul Sy eyyi holno jiiruɗon ñalawma hande o eyyi alhamdulillah rabbil alamin hande ñalawma waɗi fayida sukaɓe kadi gaari hande yiidirde kadi e jokkodirde e wadde kadi hen kawguel wadde woni football donc ko hunde ganduɗa ene moƴƴi kadi ene saaha kadi yimɓe kadi gowodira gandodira sukaɓe gowodira gandodira donc ɓe gummima guila Vicenza ɓe gummima Como ɓe gummima Milan e kawi gaari e Bergamo ɗum ko hunde initiative boɗɗo fayida donc eɗen ñaago Allah tan yo Allah junna ha juuta kadi Allah newno foof gueɗe foof peewa kadi ko weltare mawde alhamdulillah amin on jarama e holmo jinganɗon assalamu aleykum on calminama on juurama emin weltare ñalawma hande ko ñalawma weltare eyyi jingande kam sen jingine kam neɗɗo jinginade hoorem ko Bergamo min jingade yo Allah newnu gueɗe foof amin anne kadi hokkumin konɗo mataw ceerno Aboubacar haali tan fonno ko haala o haali ñalawma on yarni ko retrouvaille tan woni ɗo hitande fof yimɓe mbaɗni rawani waɗama rewi lawol hikka kadi Allah waɗi fawri ɗo hitande fof ko ɓeydo tan quoi donc noon yo Allah junna juut tan yimɓe fof beltima ko retrouvaille sukaɓe jiiɗɓe ganduden meeɗa yidiri jiidiral ɗin ɗon weltare da journée o rewi lawol amen noon on jarama no fewi Questo è
Salli Irem no mbiyeteɗa min Seydou Sall holmo jiiruɗa ñalawma hannde o hannde o match en tiidde mbawno kadi fijjide ko ɓooyi kono en mbaɗi match ndin laabi ɗiɗi kono kam joni kadi saɓoti Afi Bergamo no waye kan o non affaire nan zuwa de nan zuwa kono match uji ɗi kay en tiiɗi de pourquoi en mbaɗi match ndin laabi ɗiɗi en mbinama dernier minute ɗum kayni musdeɗo min ɓay ko wiye tan viva Afi Bergamo ya fi Bergamo en gaño jam hiiri yawour a hiire jaam no mbiyeteɗa mbiyetemi ko Abdoulaye Ly eyyi to jeeɗa mbiyami ko Jowol holno jiiruɗa ñalawma hannde o ñalawma hannde o sowona ko ñalawma limteteɗe ñalawmaji ñalawma belɗo fayit par ce que tourné o rendini ɗo ko heewi ɗum adda cuutodiral hakkude yimɓe foof l' essentiel wona coupe o ko rendude nde jokkere endam ɗe et tout Bergamo ko waɗi ɗo ko vraiment ko hunde vraiment respectitede quoi par ce que ɓe rendini ɗo ko heewi caaha kewɗe gaari ɗo hen hayɓe gona fulɓe gaari nan ɗo en ndendam en weltare nde donc ñalawma o ko weltare tan kadi Allah ɓuɓnimo kadi ha ɓuuɓi vraiment min beltima no fewi minen mbiɗanaɓe kadi min beltima kadi tournoi waɗi fayida ala haare ala haydara ko deya tan jaam ɓol machallah eyyi holmo jinganɗa eyyi min jinganami ko hooram min komi entraîneur Milan min so wonti jinguere kan jinganami ko hooram nokkuɗo longuede fof waɗata hunugum o ko Milan jinganmi eyyi a jarama no fewi eyyi Allah jarama jarama jam hiiri hiire jam no mbiyeteɗa Mariam Ly holto jeeɗa Bergamo eyyi holno jiiruɗa ñalawma hannde o eɗi heedi fof ko weltare tan wonande ɓiɓɓe fulɓe hannde rentudɗo e wadde football machallah min beltima football o yaari yes minen ñaagui victoire o minen wa Bergamo on ko wa Bergamo jinganɗa assalamu aleykum eɗen ɗo avec Ibrahima Sy baɗɗo organisé journée mo hannde o holno jiiruɗa journée o Ibrahima Sy a jarama Khadija Kane journée o hannde waɗi fayida vraiment yimɓe gaari kadi rewi lawol toɓogo ɗeɓitino bonni ɗum seeɗa mais pour l' instant en waɗi fayida vraiment équipaji jouyi joni ko dernier match ko foti jouede vraiment no fonno wade fof ko wayi noon eyyi min nani miijo koye ma ummi holno miijo arema alors ɗum ɗo koko ɓooyi miijede Afi ɓooyi yidde rendinde sukaɓe muɗum ɗum waɗi miijimi mbimi comme que sukaɓe nen Bergamo nen Milan nen Como pourquoi pas mbaɗen essayé kadi au delà de wadde journée ji culturelle mbaɗen pourquoi pas ko soit sportive sukaɓe mbawa yiide hen koye mabɓe taw enen innir ɗum Afi kadi Afi ne yiye hen hoore mum ɗum waɗi miijo o arani kam min mbaɗi présenté miijo ngo batu Milan ɓe mbaɗi accordé wonde ene moƴƴi ɗum waɗi mbaɗmi foncé min mbaɗi ɗum organisé feere lawol yimɓe foof tan nangui hen haalde gon par ce que won ummiɓe ha Milan ha Vicenza 200 kilométre ɓe gaari ɓe tawama ɓe mbaɗi ko kamɓe jeeyi vraiment wona cosa spéciale vraiment eyyi ko an waɗi organisé journée o mais holon jinganɗa alors min komi alenatore Bergamo pour l' instant komin mbaɗi qualifié final emin ñaagui Allah nawde coupe o rawane min jeehino demi final Vicenza joɗina amen golɗo lawol espérons que minen ganco inchallah jarama no fewi Khadija Kane jam hiiri a hiire jaam eyyi no mbiyeteɗa mino ko Djiby Touré mbiyetemi holto jeeɗa jeyami ko cuuɗi men leydi Mauritanie wuuro wiye Saguilobaji eyyi holno jiiruɗa ñalawma hannde o ñalawma hannde o machallah vraiment so tawi eɗen keeɓa ɗum ɗo hirani foof ene moƴƴi kadi ma sukaɓe ɓe gandodir kadi ma sukaɓe ɓe jokkodir vraiment ne moƴƴi so mawɓe ɓe mbawi wallude sukaɓe ɓe no mbaɗirta ɗum ɗo hirani foof vraiment ne moƴƴi ha moƴƴi eyyi holmo jinganɗa min komi entraîneur Como kono an ko Como o jinganta mi ɓayde komi Como jiyami dokku ɗum longuere foof farni koye hulumur e kon ko noon jarama no fewi on jarama on Allah jarama ayiraji no mbiyeteɗa min ko Ramata Mbire holto jeeɗa jeyam ko Erot eyyi holno jiiruɗa ñalawma hannde o sowona ñalawma o waɗi fayida no fewi kadi min beltima minen Kawmanaɓe ɓe min gaari min garde diɗɗal amen min jowi kadi mboɗo yiiɗi kadi wiide sukaɓeɓe foof ɗum ɗo yooɓe gandu ko fijirde tan wona haydara ko fijirde tan e jaleɗe e kadi pour gandodiral men enen foof mbawen wowdirde e annodirde
e pijan jalen ñande fof jawten ɗum tawa eyyi kon ko komo ñinganda i kawmo jinganami kay ɗum kay oɗo wiyata ɗum kay ala namdal eyyi a jarama no fewi jaam hiiri jam hiiri toon waɗe tampere no mbiyeteta mbiɗa wiye Samba Maysa Dindin Maysa Boubou Dinko Ibrahima Souleymani ko cokor Diadio Coulibaly Fattomo Coulibaly holto jeeɗa ɗum jeeyato wiyete ɓundu eyyi holno jiiɗa ñalawma hande o ñalawma o kay waɗi soobo yoɓo waɗi raba ɗayde weeli ha weeli minen komin milanaɓe min gari min mbaɗi komin mbawi komin mbawa fof anan lugal ɗi jaam hiiri fatma jeeɗi no mbiyeteɗa Aissatou Diol eyyi holto jeeɗa ko komo jeeyami holno jiiɗa ñalawma hande o ñalawma o mom weeli tan wiyete weeli en kawri enen fof eɗen gandodira koye meɗen mbaɗen genre journée men o dal weeli wiyete ensemble eyyi holmo ñinganda min ko komo bien sûr eyyi a jarama no fewi jaam hiiri yawde hiirejo no mbiyeteɗa min ko Rabi Sow debbo mo waali jam tan eyyi holno jiiɗa ñalawma hande o ñalawma hande o machallah weeli feewi yimɓe piiji jaali eyyi holmo ñinganda Bergamo Afi Bergamo eyyi kono ma Afi Bergamo gaña inchallah yo Allah waɗ a jarama no fewi jaam hiiri on kiire jaam bandiraɓe eyyi no mbiyeteɗa ko Ablaye Sow wonɗo holto jeeɗa min ko juuri jam jeeyami eyyi holno jiiɗa ñalawma hande o kawguel hande o ko hunde moƴƴere minen kam min beltima par ce que en joué sukaɓe hewɓe kawri ɗo piji jaldi cusodiri ɗum vraiment ko feere moƴƴere eyyi holmo ñinganda joni Vicenta kamɓe piyen kono piyen sababude mbawi juude joni mo jogui en yakare mbawi gagnade hande eyyi a jarama no fewi on jarama noon ne kiren jaam eyyi jaam ñalli ya ñallejo no mbiyeteɗa enen ko Amna Ndiaye holto jeeɗa jeeyama Agarate eyyi holno jiiɗa ñalawma hande o mo hande o ne waɗi fayida ne weeli ɗum ne weeli sukaɓe ne moƴƴa sukaɓe ni ne waɗi fayida ma yimɓe gandidir ma gowdir ma cuusodir ñalawma hande ko weltare tan machallah ne weeli eyyi a jarama no fewi holmo ñinganda jingan ko Bergamo eyyi jaam ñalli leejo no mbiyeteɗa mbiyetemi ko Aissata Sall holto jeeɗa maaji demɓe eyyi holno jiiɗa ñalawma hande o weeli sukaɓe fulɓe noddi yimɓe fof gara nooro Pulaku noddi so Pulaku noddi tan minen min gara min nooro min gara min cembina sukaɓe yo Allah junnu ɗum ha juura yimɓe jindiri piji jaali machallah yeeso ya barke Allah amin a jarama no fewi holmo ñinganda min jingana men kay ko Bergamo aykoɗa yo Allah hokkuɓe polgu hokka fo kadi Allah newnu fo assalamu aleykum maaleykum salam no tuddu man maa ngi tudd Bara Ndiaye fo jóge maa ngi jógee Castellone ci Milan waaw noo gisee journée bi tey journée bi ça va neex na day tax nit ñi booloo neex na trop ñu invité ñu ñëw football waaw lépp benn quoi neex na trop waay kan nga faral non man damay football quoi Castellone laay football damaa ñëw pour football te ñoo koy gagné incha allah yóbbu ko fi mu toll. incha allah merci. jërëjëf waay.